kabaruji e demgal pular e radio Jawol Sar. Hettiyankoɓe tedduɓe radio Jawol Sar to gonɗon en gondirɗon kala won calminama hande ko alkamisa 9 lewru avril tan ñaƴƴiɗe 26 yonti jonde men e kabaruji jaadaten koye dendi men Amadou Touré e musidɗo men na Tidiane Niang. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sar kabaruji mo to Moyen-Orient tugnade kadi ko anda oɗo sadio noon Israel en wayno maɓe dartin hande oɗo ñalawma alhamis kala bombardement ji walla haareji ɓe mbaɗanno toon to Liban siftinɗon tan kamɓe Israel en wayno tugui tala tan ha fayi ñalawma ɓe kutorima avion ngaji ken wona 50 avion bombarde toon to Liban e nokkuji ɗi ganduɗa Hezbollah en jogui centre uji muɗum commande eɓe mbawi kadi hutorade ken wona 160 obiji bombude ɗiɗon nokkuji tugnade hande Croix Rouge gonɗo toon to Liban ene wayno ko kamɓe Israel oɗo sadio min mbaɗi ken wona 60 neɗɗo kakkitemi ɗiɗi neɗɗo gañama hande tugnade habaruji gomriɗi toon Israel oɗo sadio joni maɓe dartin bombardement ji maɓɓe ɗum noon jabde ɓe wonde ko beele kaldigal ɗaminangal ene fuɗɗo hakkude maɓɓe kamɓe Iran e kamɓe États-Unis ñande asende beele ne yaara yesso ɗum ɗo noon ko halluji ɗi ganduɗa JD Vance vice président mo États-Unis o haali ɗum taw mo toon to BDPS e nder kanko JD Vance kadi ko haali o wi wonde ko kamɓe Amérique ɓe meeɗani wadde hay fotande wotere wonde nanodiral gongal hakkude Iran e kamɓe États-Unis ko fate bombardement walla haareji gonɗi toon to Liban ɗum ne jeeya hen o wi ɗum ɗon kadi ko hunde nde ganduɗa kamɓe Iran naaɓe mata koɓe waɗɓe erreur kono ɗum ɗon meeɗani haalde tan ɗum ɗo fof noon ko haaluji kadi ene wayno hawnaki lusodirɗe e kanko Shabaz Sharif ko haali e nder haaluji ɗi o haali ɗum ɗon kadi ene wayno ko kanko joguiɗo communication toon to Maison Blanche o haalini ɗum wi wonde ko ene wayno ko kala ko woni e yimɓe ɓe ganduɗa haareji goɗɗi cindiɗi e ɗiɗo haareji gonɗi hakkude États-Unis Israel e Iran ma darto sibabude ngal ɗon nandira ɗiɗon nokkuji noon e jeeya hen Liban ene jeeya hen kadi leyɗele gonɗe toon to Moyen-Orient ko yalti tan toon to Maison Blanche ono kanko Benjamin Netanyahu o noddodiri e Donald Trump ko juste ko addi Donald Trump ene yalta télévision e haala wi wonde ko jeeɓi nanodiral waɗi hakkude muɗum Iran e nder ko haalde muɗum par téléphone kanko Benjamin Netanyahu kanko Donald Trump ene waɗi ko kanko yamiri hono Benjamin Netanyahu on walla laamu Israel yo continue haareji muɗum toon to Liban ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa kanko ministre des affaires étrangères mo Iran Araghchi e nder konngudi o haali wi wonde so tawi tan kamɓe Israel ɓe continue bombarde toon walla yande toon to Liban ene wayno ko kamɓe Iran koɓe yaltoɓe ngal ɗon nanodiral e kadi koɓe uddoɓe kala ko wiyete ene cirtol gongol toon to Hormuz e kadi kala haareji ɗi ɓe mbaɗanno hen to leyɗele gonɗe takkiɗe maɓe continue ɗum ɗon kadi ko hunde nde ganduɗa oɗo saa joni wallani no fewi ngal ɗo nanodiral hinɗen hanki tan eno haalirno hanki wonde ko ngal ɗo nanodiral hawnayi ko nanodiral jafngal saabu ene wayno ko kamɓe Israel e mbaya tumamma kadi wadde provocation aji ɓe jalla nokkuji walla kadi Hezbollah e kañum ne wawi jabade ko wawi wonde fof ene wayno oɗo saa joni hono kanko JD Vance e nder ko haali wi wonde Israel jaaɓi dartinde oɗo saa joni haareji ɗi waɗanno toon to Liban ɗum noon siftinɗon tan ka tumnade hande e konngudi gommiɗi toon to Liban bombardement ji Israel waɗi toon ɗeɗo balɗe tugui tan ko guerre fuɗɗi ko neno ɓeydo hewde e ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa ene kamɓe États-Unis oɗo saa joni ene wayno ko kamɓe supporte Israel ko faɗata ko ɗum noon tumnade hande konngudi kadi gommiɗi toon to Égypte toon laamu Égypte ɓe takki Israel mi wonde ko woni koye wadde peeje foof beele no bonna ngal ɗo nanodiral beele jamde daña guerre gonɗo hakkude kamɓe Israel États-Unis e Iran hagguillaji hande ne kuccirta toon kamɓe Israel e Liban e surtout ne kamɓe kadi Iran e leyɗele goɗɗe ko wayno Bahrain en Kuwait en e tawde kamɓe ne min continue bombarde toon ko anda kam tugui alarba subaka ha yetti alarba jamma batoji kewɗi ndewi toon to ngol ɗo cirtol gongol toon to Hormuz e kamɓe Iran kadi oɗo saa joni ɓe kutorima wiide wonde ko joɓowo kala ko rewata toon kala ko woni koɓe joɓete toon alay saago hutoro kalis mo Chine yuan ɗum ɗo kadi ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe Iran Chine en wonde Russie ɓe goni koye peeje pour yandinde valeur dollar hutorade kalis goɗɗo mo ganduɗa en taw ko wona dollar pour beele ne joɓe ɗum ɗo fof kadi ne wawi walludeɓe kamɓe Iran e tugnade kadi ko États-Unis jaaɓi kala kalis moɓe dañi hen pour wawde fewnidde matude Iran so tawi guerre o dartima ko habar jaltude ñalawma hono première dame leydi ndi hono Melanie jumsu Donald Trump e nder konngudi ɗi yalti kadi huccine télévision o wi wonde kanko Melanie o meeɗani wonde sehil Jeffrey Epstein o meeɗani yaade avion ngaji mum o meeɗani kadi kanko hoore makko yaade duundi muɗum duundi nde honnode o wi wonde oɗo saa joni kala ko haalte makko ko fate jokkodiral hakkude makko walla cehilagal so meeɗi wonde hakkude makko Jeffrey Epstein ɗum ɗo fof ko fanani e ɗum ɗo fof il faut ko natta Melanie noon o wi wonde ko alay saago ɗo yimɓe ɓe ganduɗa sukaɓe rew wullitoɓe continue hande gullito mbi wonde ko toñaɓe ɗum noon sibabu Jeffrey Epstein alay saago kamɓe congrès ɓe jamiri ɓeɗon garato congrès kuccita e sarɗiyankoɓe mbawa haldude men taw ene gondi ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa en e wiide makko hawnaki ɓeɗon kadi tawde ko toñaɓe ma kaal gonga no woori kanko Melanie kadi o refti hen o wi wonde omo ñaagui kadi yimɓe ɓe ganduɗa surtout républicain kañumen gardi cuuɗi ɗiɗi foof yo jamir ɓeɗo rewɓe gara toon to congrès kuccita e maɓe kalnaɓe gonga sibabu ɗum ɗon hon démocrate en mbi wonde ko haala moƴƴo e alay saago kamɓe républicain ɓe gummono ɗum ko yacci ɓe namdima noon kamɓe démocrate en wi wonde oɗo sadio noon komo gardiɗo oɗo
gomo ankito ko fate Jeffrey Epstein yo wat fere fofu mbele be do rewbe ngara sifti non ton ko kambe républicain won son congrès en wayni ko be jida ido haluji ngadde son congrès ni be jida kadi be do rewbe ni addudu men pour kuccita e mabbe way on fo ka do hala kadi hala kessa jaltuga hande on kanko melani jumsudu Donald Trump wi wonde ko ala sako be do rewbe ngadde son mba hujjide sadiyan ko be kalande men konka Khabruji me États-Unis handi tun nat ko miton to New York hankono kanko Donald Trump avukaji makko kadi en bayni baydi da bande to cour d'appel gondo to New York État de New York odo cour d'appel yo itu kala gede de ganna jaadunoode e nyaawoji badono ton hadma ko de président nyaawoji de kadi ko pour business aji produit kanko e bibi makko dido burbi mawnude mbadi dum don ben der kadi kanko Donald Trump avukaji makko bindi ken wona temdere sapo jene derwol bindi dum nyande alar bendo ne pour faade son tribunal buddo tawde ton to New York mbier cour d'appel benamdi kala gede nganda en be jetti hen tribunal goddo gondo son wadi dum wi wonde Donald Trump kalisaji fono kena bo e temedde $1 million sibabunde wiede wonde wadi fraude kanko suka mo odon kalisen won ko hunde burtundi ndudon suri nyaawor wonde son to manasan cour d'appel be jabi ni wonde ko fraude kanko Donald Trump taw mo wadi kanko e bibma pour mawndinde ko be jogi ko fate kalis dum do foko funtude won nokkuji won pour belem daña nyamal ko hunde heddinte woni kanko Donald Trump e der ko afama nyande alarbunde avocat ji makko bi wonde tribunal pour itu dum don parce que dum don kadi ko sibabunde fraude ne faye mabbe ton to New York be ngala droit de dubi tati jeere kala business aji badete ton be ngala droit nyamlade kalisaji ton to New York pour dubi tati dum woni Donald Trump o de saji na avocat ji ko namdi hono tribunal ji gonde ton to New York surtout cour d'appel gonton pour yetu dum don e kambe kadi be continue hande wullitade mi bi wonde kanko Leticia James gardido justice ton to New York dum woni kanko procureur kala ko rewre mabbe kanko Donald Trump do rewri hande ko sibabunde gede politique dum woni min bari kaytaji mo siftin don tan de nyaawor nde wadata nde wono jiji gonno do son gardino nde do nyaawor fawno e Donald Trump ko temedde capande $9 million den temedde capande $9 ko sibabunde be mbi wonde ko kanko Donald Trump wadi fraude dum do fo non ni wayni Donald Trump wullitimo wonde ko de gede fo ni wayni ko gede nganda ene sibabunde kanko Donald Trump wonti président gile kadi campagne da wadata pour hebtude président dum do fo ko hunde fonde opede werlede sibabunde ko politique wonno way wonde fo fin wayni tribunal yu gon ton New York be jaaba saw de do dabante e bindade hanki dal ton to New York hande khabruji men États-Unis ko yalti nyalome labti o do sa jono J.D. Vance dum non ko vice président mo États-Unis kanko re mo woni délégation jawo ton to Pakistan awdon délégation non pour wawde joddiade délégation gummido to Iran dum do foko pour halde gede de ganduda en holno jam dañira o do guerre gondo ton to Iran hakkundi kam États-Unis Israël e kambe Iran ko way wonde fo dum do kadi ko geste politique tungnade hande sardian ko faade politique tawde kanko J.D. Vance kanko woni vice président e kadi ni en haale o do dum no fof hol jogordo wonde candidat mo républicain jaftata surtout hakkundi mako kanko e Marco Rubio en wayni ko ardemo kadi joddade Iranien dum do ko jonde wonde sérieux e wiide mabbe kadi tuggitan hitande ujunere temedde jene capande jeedi ko fayi américain ji medani neldude délégation kewdo dole ken wiye vice président mo États-Unis en yahani wada négociation hawnaki kanko J.D. Vance kadi ma rokkumo opportunité ma beydu kadi mawnude inde makko wonande républicain pour qu'on wonana dumen candidat présidentiel hitande ujunnaji didi e nogas ceeta ko way wonde fof ngal do kaldigal wadata ton daminaki no wada ko nyande samedi garodo dum non sappo lewru avril to Islamabad Pakistan khabruji men États-Unis hande tungnade ko mi tonta NBC News sardian ko democrat en bindi letter fate ton to Homeland Security wullitade wonde yimbe jabe département Homeland Security wiete watchdog be haltobe gede de ganda badete nder be ankita neldude yimbe be ganda immigré leydele wana ton jeya hunde lundinde gede badete no do e États-Unis bindi be don letter no kanko Elizabeth Warren jaadu ton to Massachusetts ko democrat kanko Chris Van Hollen jaadu ton to Maryland ko représentant Delila Ramirez jaadu ton to Illinois Troy Carter jaadu to Louisiana letter kati no wadi ko no gas njago wodbe sadi yanko be takku democrat a cinyi dum pour wi wonde ko dum do yi foko enquêter parce que be do neltede be son to leydel de njaaka taw kadi ngalaton connection non seulement hunde yabunde lawol mais kadi ko hunde beydunde tinnude kambe gouvernement perso e nawtude be do yimbe ande ton to Washington net no kambe democrat ne wodo saji me bi wonde be damini so tawi sadi yanko be ngarti ton to Washington tagal foftere mum aw nek mabbe dañ yimbe républicain jantobe mabbe pour wawde vote de résolution kalo siftinde wala limite hono kanko Donald Trump dole de jogi pour déclarer de guerre dum don non wayni ko kambe démocrate be gadino do résolution kono do résolution wayni ko kambe républicain be poussine dum cialima dum vote tonto sud représentant do sa joni wiidi mabbe kambe démocrate so be dañi républicain jante mabbe hawnaki o do résolution ma vote démocrate be jidi kadi labtinede aldo kaldigal jogorgal wadde tonto Islamabad esko ko tobe sapista kambe Iran be neldide wala ko tobe sappo joyde américain neldon holko nandira hen e wiidi mabbe haluji Donald Trump e haluji
lamudum e halluji kadi ko moto tonto Iran en lutundiri abruji men hande tonto moynori tumna kadi ko yalti jonjono kanko Benjamin Netanyahu a premier ministre mo leydi Israel o haali o wonde ala cessez fo gonda hakkunde mabɓe kamɓe e Israel e Liban ɗiɗo halluji kadi jalti ko ministre jan caggal nde kanko Donald Trump wonde o haalde Benjamin Netanyahu o haalni ɗum il faut ko usta dilli muɗum tonto to Liban ɗum noon kadi ko caggal nde yimɓe hew peeli kamɓe Israel a wonde ko kamɓe jogorino bonde ngal ɗo nanodiral ngal hakkunde États-Unis e Iran kanko Benjamin Netanyahu donc caggal nde Donald Trump haali ɗiɗon halluji ko yehi toon télévision o wi wonde ko ala cessez fo gonda hakkunde mabɓe kamɓe e Liban e wayno ko oɗo sadio ne ɓen continue bombardude toon to Liban ko beela ɓe mbawa garantisde sécurité Israel naɓe toon to Moyen-Orient. Khabruji men international ande tunade kadi ko yalti toon to CNN kanko Donald Trump ene wayno o wawi jokkodirde Benjamin Netanyahu hande ɗum noon kadi o haalde mum ko yacci yo jokkondire yimɓe to Liban haɓe mbawa haaldude ko fate ene guerre kamɓe noon dartiri toon donc siftinde on tan ene wayno ko tungnade kanko JD Vance ko haali ene wayno Israel naɓe mi dartini bombuji mbaɗa toon to Liban kono ene wayno ko yimɓe maɓe nen keddi toon oɗo sadio ɗum noon ene wayno ko kaldigal hakkude Liban e kamɓe Israel ɗum woni ko kanko Donald Trump ko yamiri e kadi ene wayno ɗum ɗon kadi ko wawde ɓeydade coup de chance kaldigal gongal oɗo sadio hakkude kamɓe américain e iranien kaldigal jogorgal fuɗɗade ñande samedi 11 lewru avril to Islamabad. hande toon to Washington nade kadi ko yalti ono président Donald Trump en wayno fottino to Maison Blanche hanki ono secrétaire général OTAN ko yalti wonande jeyandiyankoɓe wonnoɓe toon ono kanko Donald Trump yenni no feewi ɓeɗo yenni yimɓe leyɗele jeeyaɗe OTAN surtout ene wiide mumen janfima saabu jaɓani jabade noddali ɗi noddi pour wiide OTAN yo yantu e américain ji pour wawde habde Iran ɗum noon ene wayno ko gardiɗo OTAN secrétaire général mum kanko wiyete Ruto kanko hoore makko caggal nde jokkondire jeyandiyankoɓe o holli no feewi wonde Donald Trump ne jogui mettere no feewi wonande OTAN ɗum waɗi kanko Donald Trump guila ñande no mon haala mo wiyomo yalta OTAN ko wawi wonde foof ene wayno ko kaldigal nene waɗe oɗo sadio hakkude mabɓe kamɓe e OTAN e kadi kamɓe États-Unis pour surtout Donald Trump ko wiyete ne yaltini États-Unis OTAN ko beela ɗum ɗon kadi ne wona haala jejjitaki ko wawi wonde foof ene wayno gardiɗo OTAN o yalti États-Unis fatude toon to Europe e ñalawma khabruji men international gonto lahe procureur takkuno don Benjamin Netanyahu e ministre makko défense bonandeji sibabunde guerre mo gon kabanno e Hamas ton to Palestine en kanko biyetedo Karim Khan wiya wonde ko wadi bonandeji sibabunde jotindiri won goto e liggoroɓe makko suko debbo e idi haalandum ko jamgal makko e avril hitan ujunnaji ɗiɗi no gasine kono ko yalti joni ɗum ɗo foof hawnay ko peeji ne ganda kamɓe Mossad noon ko goomu gondo toon to Israel toppiri ko fate intelligence espionnage kañum en goni caggal oɗo complot ngembude ɗum wawde ƴewde bonnude inde makko kanko Khan ko wawi wonde fof ene wayno oɗo cour pénal international ɓen continue enquête ko fate ko takka ko Seydi Touré golle ma jooɗi peewi joni hettiyankoɓe radio Sar jaɓɓoɗen musidɗo men Tidiane Niang e kabaruji coftal ɓalli ko noon tigui musidɗo Fuutanka salmina gadorɗen kabaruji men coftal ɓalli koye nder leydi Mauritanie jencude championnat mo leydi Mauritanie Super 2 22e journée pottel avancé ki yiɗi hande to stade Cheikh Boydé kippu ASC Pompier kañum heɓi fartaŋe yesso kippu Inter mo Nouakchott taw ko loggitete loggol gotol ñalawma janggo championnat mo leydi Mauritanie ma jokku ne waɗi pottel gotal pottel ngal zuwat ko 16h45 GMT to stade Cheikh Boydé FC Nouadhibou champion en titre ma jabbo kippu FC Lixar ñalawma ɓawo janggo so woni 16h30 GMT to stade municipal mo Keydi kippu Keydi FC ma jabbo kippu FC Zeydan kiyiɗe hande hono équipe nationale mo leydi Mauritanie tawteɓe to leydi Côte d'Ivoire ɓe petti pottel mabɓe garwanigal e tournoi FIFA taw ko sengo rewɓe juɓɓinte to leydi Côte d'Ivoire 19h45 GMT to stade Alassane Ouattara to Ebembe équipe nationale mo leydi Mauritanie kañum hewdirno e pays organisateur woni kippu Côte d'Ivoire ko Côte d'Ivoire wawi hebde polgu taw ko loggi jeetate ndiga pottel ɗimal équipe nationale mo leydi Mauritanie rewɓe wonata ko ñalawma alet Mauritanie ma hewdira kippu Pakistan pottitte playoff championnat foot hitande ujunnaji ɗe nogas joyi hitande ujunnaji ɗe nogas jeegom demi-finale ñalawma janggo so woni 18h20 GMT Bogge Escale ma hewdira kippu Hayre Mbar 20h20 GMT kippu Thialgou ma jabbo kippu Jowol pottitte playoff championnat walo hitande ujunnaji ɗe nogas joyi hitande ujunnaji ɗe nogas jeegom ñalawma janggo Inter Arena futsal ka waɗɗani cinéma Sada so woni 17h GMT kippu Fes ma hewdir kippu Madina Salam Shabab Nimjat ma hewdir kippu Ñanga pottitte playoff championnat Wagdugu hitande ujunnaji ɗe nogas joyi hitande ujunnaji ɗe nogas jeegom pottitte demi-finale ale ñalawma janggo so woni 17h40 GMT Dafor ma hewdir kippu Khumbu 19h40 GMT kippu Diadjibine ma hewdir kippu Garlak
tumnade FIFA be jaltini hono arbitraji africain poddi tawtorede ko fati coupe du monde hitande ujunnaji de nogas jeegom jogordo yubina to leydi Amerique Mexique e Canada ko sistine bandiraɓe oɗo coupe du monde jogor fuddade ko 1 lewru juin ha 1 lewru juillet en tawe hen arbitre biteɗo Oumar Abour Atan ko arbitre somalien biteɗo Moustapha Gorbal ko arbitre algérien Atman Ahmed ko arbitre égyptien e biteɗo Anjoul Tan ko arbitre sud-africain e biteɗo Pierre Achou ko arbitre gabonais en tawe ngol dogol hon arbitre mauritanien biteɗo Dahan Bed lawdi hono Aliou Cissé woni keblowo kippu Angola ndiɗo mbadi waɗi ko ñalawma hande ɗeɗo balɗe hono Aliou Cissé holti ɗacci ngardigu mum to kippu Libi jencuudi pottitti Europa League ñalawma hande Aston Villa kañum yehi nder terre Bologne fi ɗum logitete loggol gotol FC Fribourg kañum heeɓi polgue yesso kippu Celta Vigo taw ko logitete ndiga kippu Nottingham Forest kañum heewdirno kippu FC Porto potel ngal wawi gase ko ɗeke on partout Conference League pottitte ñalawma hande Crystal Palace kañum heeɓi fartange yesso kippu Fiorentina taw ko logitete ndiga Mainz 05 kañum heeɓi polgue yesso kippu Strasbourg logguiɗiɗe ndiga Shakhtar Donetsk kañum heeɓi fartange yesso kippu Axat taw ko logitete ndiga Rayo Vallecano kañum heeɓi fartange yesso kippu AEK Athènes mo Aboubacar Koita taw ko logitete ndiga pottitte championnat ji dunde Europe ma puɗɗitto ñalawma janggo aljuma 10 lewru avril hitande ujunnaji ɗe nogas jeegom gadorɗen ko Ligue 1 français woni 17h GMT Paris FC ma jabbo kippu Monaco 19h05 GMT Olympique de Marseille ma jabbo kippu Metz championnat mo leydi Espagne pottal ñalawma janggo so woni 19h GMT Real Madrid ma hiwdiri kippu Gérone kabruji men coftal ɓalli ko ɗo kaadi en calmini hettiyankoɓe haalirde radio Wol Sare to mbawi wonde fof hettiyankoɓe tedduɓe radio Wol Sare ko ɗo uddi meftande kabruji men jamma hande alkamisa 10 lewru avril hitande ujunnaje nogas jeegom en ñaguima joom jaam mo jaam woni jungo mum nde waɗante en jaam saro sako e windere nde